oɗon keɗo RFI fulfulde yamde 17 silmaji capantati woni Wagadugu koto leydi Burkina Faso ko on waktu yoni ɗo e Dakar lamorde Sénégal yonti nantinde on kabaruji ɗi. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuuri tengtude e kabaruji ɗi to Burkina Faso ñawore tumaɓe wargo Thomas Sankara hoore jokkiɗo Burkina e yaadiɓe mum e dow sammere laamu hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jetti jeeɗiɗi riwtama ha altine nogas e joyi lewru ndu gonɗen nde ñawore ko hande udditino to suudu ñawirdu konum koɓe Wagadugu ma en tawoy to nultodiraɗo men to Tinisi caggal ko kay Sayed hoorejo leydi ndi suuɓi Nasla Bouden hoore walla mbiyen ardade gouvernement laamu ngu hande o tabitinta yimɓeɓe o suuɓi gam gollade e gollidade e mabɓe ko altine hande batu 15 ɓuuro yowittiɗo e gurdam kala tagodi no wiye e francinkore COP 15 biodiversité fuɗɗi to Chine e ngal uddital Elisabeth Maruma goto e hooreɓe fedde renode gurdam tagoji e windere nde andini tagoji ɗi deyi ndenaka no hanira ni tedduɓe koni woni toɓɓe mawɗe ɗe. Bismillah mon e kabaruji ɗi puɗortoɗen koto Burkina Faso ñawore toma wargo walla mbiyen ñawore tumaɓe wargo Thomas Sankara hoore jokkiɗo Burkina e yadiɓe mum e dow sammere laamu hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jetti jeeɗiɗi e riwtama ha altine nogas e joyi lewru ndu gonɗen ɗum noon ko caggal faale nambiyen yidde awokaɓe tumaɓe ɓe ñawore nde ko hande fuɗɗino to Wagadugu duuɓi 34 caggal wargo ngo eɗen gondi e Boubacar Boli nultodiraɗo men Wagadugu. Boubacar mi salminima. Amadou Barouba mi salminima. Non woodi jaati yo hannden wonno ko kiite ko haɓɓodi e wareede Thomas Sankara e gollidoɓe muɗum 12 fuɗɗirno delle Wagadugu ga amma gollal ngal fuɗɗi woodi ɗum faɗɗitama yarama ɗum onon 25 lewru tubako 10 ɓurdu hitande gonɗe nde saabi ɗume saabi ke joni kana avocat ɓe ɗum onno jingganoɓe tumaɓe ɓe kolli kena ɓe jiɗi ɓe keɓa wakkati fa heƴaɓe heɓa ɓe kiiña talki ɗin fa wooɗa ɓe daara noy wonno no mbawi wallidde ɗum onno yimɓe maɓɓe ɓe andana ɗum ɗum saabu talki ɗi ɓe keeɓi hollitinde ina tekki sanne helloji ɗi ujunaje 20 ndelle ɗum wonno koɓe jottille majju ndelle hoorejo suudu saria ɗum wonno leydi ko haɓɓodi e ministére Burkina ɗo ɗum wonno urbain mida kanko ɗum o nani woɗi o hokki lawol o wi yo happa jeɗɗije ɗiɗi ko jowɗe ndu jogitade e ko haɓɓode ɗum wonno kiite puɗɗuɗe hande le galluɗe Wagadugu ɗo Amadou Barouba jako ɗon ndelle haɓɓodakino fa handen e yimɓe ko ɓuri fuu so daari fuu hano yimɓe ɗum wonno tumeteɓe kena waɗa golle ɗen 14 maɓɓe amma le maɓɓe ɗiɗo wonno ko notaki noddago ngon le maɓɓe so daari ko Blaise Compaoré no tawa ɗon e tawti Yassine Kafando kanko ɗuɓɓe no tawa e ɗum wonno e yimɓe ɓe notaki ko haɓɓodi ɗum wonno kiite gaɗuɗe hande ɗe amma jamma ngari yimɓe ngari fa keewi saabu soni on daarino hande mbiyete nokku suudu ɗum wonno suudu mawdu no andire salle de banquet de Wagadugu min toon yimɓe ngari saabu hewɓe fuu na heɗino ɗum wonno kiite ɗe ɓandu waɗano Burkina Faso hewɓe fuu no jiɗuno tawa faame goonga majjum ko haɓɓode ɗum no wareede o gorko moye en wonno ko waruɓe mo ɗe ɗume wonno ko saabi ɗum ndelele majjum ndu o ndaari fof tawanke ɗum waɗano wakkati nde rafi jeenaago woodi sembe le Burkina Faso ɗo ay saabi ken faa jooni kay hano suudu ɗo naatete ɗo neɗɗo fuu garuɗo fa naata fuu joomum sona kiiñe fa dara so ni wona tan ɗum wondi fuu joomum warata naata fotto ɗum wonno golle ɗen ndelle ɗum wonno ko woori ndelle so on ndaari du hano ko haɓɓodi e ɗum wonno golle ɗen yo 15 ndu lewru tubako wonno ko ɗum fuɗɗitoyta fay so ɗum heɓaka famede Boubacar Boli mi sikki a jarama en paami ko mbawɗa en humpidde toon to Wagadugu ko fewti e ñawore Thomas Sankara e yaadiɓe mum taw koko yowitino e sammere laamu hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi jokken kabaruji ɗi payen to leydi Guinée dawol nambiyen jillu hoorejo Sarlon to Guinée juutani ko waktuji seeɗa waɗi toon Julius Mada Bio yetti Conakry ko hande altine subaka jaɓɓimo to bo wallade diwoje ko hoorejo laamu hakkudewu ngu hono colonel Mamadi Doumbouya hooreɓe laamu ɗiɗo ɓe yiidi nambiyen ɓe yewtidi fodde waktu ɓe hawtidi caggal mum e hakkoɓe kabaruji ɗi ɓe mbaɗani hay humpito woto fandare jillu makko e lowdi yewtere mabɓe andinaka to Tunisie caggal nde kay Sayed hoorejo Tunisie suuɓi Nasla Bouden hoore gouvernement leydi Tunisie timmuɗe lewru yawtundu ndu hande o tabintini yimɓeɓe o suuɓi gam gollidade e mabɓe kettoɗen jantore
Fatoumata Sy Sawane. Ko aranun ɗum ni e nder tariga Tunisie yo debbo toɗɗe hoorejo jaagorɓe leydi ɗin. Najla Bouden toɗɗaɗo ñande 29 yaɓuru joɗɗini gouvernement keso mo jaagorɓe 29 no tawa e maɓɓe rewɓe 9. E nder yewtere nde o waɗi fendo o wondata, Bouden holli wonde ko haɓugol ngenaari bondi woni faandare aranere gouvernement keso o. E biyol makko ɓe gollay no hoolare tabitira hakkunde laamu ngun e ɓiɓɓe leydi ɗin e hoynangol ɓe gurɗan ɗam moƴoɓe daraniɗe hakkeji rewɓe weltori ardagol debbo o gouvernement. Ɓe antintini fayin ko tawi conseil de sayi mum daranaki ballal rewɓe. Gouvernement keso o lollinama e saha mo seppuji honi e waɗude ka laamorgo Tunis liddu peheɗe saheɗe ƴetti. Fii kala hoorejo jaagorɓe toɗɗama ko hoorejo leydi ɗin jogoto finde laamu nden fuu ko kanko ardoto tumbodire hooreɓe jaagorɗe ɗen tippude e sariya ƴettaɗo lewru 9 yaɓuru. To Algérie duuɓi 7 kaso woni ko Saïd Bouteflika miñum hoorejo kiɗɗo Algérie Abdelaziz Bouteflika fawa omo rewre kanko e halfinaɓe alhaali leydi ndi ngenari bondi guyka jawdi andini ɗi kabaruuji ko goto e awokaji makko. Maître Selim Hajouti andini ala ko woni e nde ñawore ala fof koɓe ndewerte ko haala tan e konguɗi goɗɗum fof ala hen ko ñawore politique. O holli mette makko e ko parquet o taƴi duuɓi 7 ko parquet o fawi kaso duuɓi 10 tayede lu jagorɗo hiɗɗo halfinanoɗo ñawoje duuɓi 7 Ali Haddad hoorejo kiɗɗo joom en jawdi Algérie woɓɓe ɓe coka ko hakkude duuɓi 3 ha 7. To Algérie keddotoɗen ha joni jaydiyanke Algérie najo nawi e Rabat Karesh nanganoɗo gila lewru nayaɓuru sokama altine hande hitande kaso taw o leloto ko lebbi 6 omo rewre yaltinde kabaruuji fenande awoka makko holli mette mum o andini nde ñawore ko politique tan wona goɗɗum. Payen to leydi Mali G5 Sahel konum koɓe ɓe rewɓe mumen mayra worɓe mumen mbaɗi tumodiral mawgal hande to kati ngal ɗo kawrital no fawi ko e noon jam e deƴere artira e leyɗele Sahel ko ngol woni aranol maɓɓe kettoɗen jantore Dieynaba Sow. Ngal ɗo tummodiral waɗira ko ha rewɓe konunkoɓe ɓe worɓe munen maayi ɓe beele ene mbawa andodirde kamɓe kadi ɓe mbawa wadde juɓɓudi hol darde maɓɓe no ɓe poti wadde ha basiji gonɗi e leyɗe Sahel ɗe ñifa noon hollitiri Dieynaba Keita hoorejo tummodiral ngal. Ane thématique duurde ta min ɓami ko immanaɗe 5 to basiji goni e nder leyɗele G5 Sahel fof yimɓe mum fof gari goto mabɓe fof hollani hen yiyande mum jangguini hen yiyande mum minen fof min dokkodiran juuɗe so Allah jaaɓi konunkoɓe e bandiraɓe konunkoɓe fof ene ɗo yimɓe gui bango ban Gawo ari Tombouctou ari Assongo ari Douanza ari Nampala ari Sigasso ari Kay e Kulukoro ari yantude e Bamako communaji 6 gonɗe nder Bamako fof nen ɗo ɗum ɗo fof ko ha dental ngal wawa wadde e dow kawral e deƴere ane kumanya fo ane tasibla koron kane Neysa Diallo giwɗo Kulikoro e haalullaji mun golle kawrital ngal no fuɗɗori ni ɗamamuya ene hen min ko ngremina joramin ngal ɗo kawrital ma wallu amin e gurdam amin mamin mbaw jettinde hakkillaji amin mamin gandu kadi miɗin jogui jikke mamin gandu kadi miɗin jogui tomin momti gonɗi amin somin dokkodiri hakkillaji ma ɗum waw deccinde hakkillaji amin e caɗele ɗe min keeɓi ɗe ame jigi simi eroserañerena ngal ɗo tummodiral golle mum jokkan ha faɓi janggo beele ɓe mbawa miijade e miccade tawede kadi e nder mayre hay ɓe mbaɗori hen luumo wasa rewɓe konunkoɓe ne mbawa yeyde jeyguji munen. Dieynaba Sow, Bamako, RFI. hande altinde nde batu 15 ɓuuro yowiti e gurdam kala tagoɗe ko inirte francire COP 15 biodiversité fuɗɗi to Chine kettoɗen humpito Aissatou Ly. hay sinno woodi ɓamtare seeɗe ɗum haɗani ɗoytare yoga e kullon ladde kullon guuroje ndiyam na yoga e leɗɗe ko ɗum andini Elisabeth Maruma goto e mawɓe fedde renode gurdam tagoji e windere nde ene wiye CDB o tawama altine hande nde uddital tambiyet fuɗɗore batu kawrital mangal jowingal e gurdam tagoji to Kunmin to Chine nden noon holli o tuma ole mbiyen saaha ko saaha jojjuɗo so tawi kay eɗen jiiɗi waylude gonka gurdam meɗen wurde gurdam berɗam moni kala ene hani dartude darde mum ƴewro wurirde nde tarirde nde wi makko bidde kawrital ngal na mbiyen batu ngu mangu jokku ha ñande aljuma arore nde jangu talata e ɓaw jangu alarba ma batu hooreɓe jagorɓe rewnade ande kese waɗi fandare nde woni yewtidde yirjinde e ƴettude peeji ko noon tigui Aissatou Ly a jarama tedduɓe may gartu joni e rogere men ɗimmere nde.
yamɗe 17 pawi silmaji 4 to Nouakchott leydi Mauritanie. Amadou Baro. tedduɓe heeɓere fi fulfulde e rogere men ɗimmere nde hande paɗen ko to Mauritanie e jantore men mawde kalen e haala fuñeɓe woɓɓe ne mbiya puuliɓe Mauritanie e ɗemgal français ne wiye albinos no jogui caɗele mawɗe banggue cellal. Mauritanie ko leydi wuldi tawi nguleki moƴƴani e ɓandu puuli no mbiyen fuuñe ɓe tusata nangue. E taskara men on tottama konngol hande altine on gaddi jende mon e ko yowiti e konnguli kalaɗi e tummodiral banggal ñande aljuma hakkude sukaɓe Afrique e Emmanuel Macron. Gaynirten koye taskaram lawol gandal e nedi jareten hen ko Mouba. Fuñeɓe woɓɓe ne mbiya puuleɓe Mauritanie so tawi koye sinkore ko albinos no jogui caɗele mawɗe banggue cellal. Mauritanie ko leydi wuldi tawi nguleki moƴƴa e ɓandu puule na mbiyen fuuñe ɓe tusata nangue. ɗe caɗele no ɓurti wonde sukaɓe janggoɓe e l'écolaji holi alhaali gonal fuuleɓe e nder Mauritanie holi gonal mabɓe to banggue cellal. Kettoɗen jantore Hammad Diallo. Sigmund Madika ko jimowo bo leydi Tanzanie jibina ko ina woni fuuñe mbiyen albinos. Dunde Afrique ina mooɓi 100 ujunere fuuñe. Leydi Mauritanie ina waɗi ko ina ɓura 450 albinos. Kewende goƴaji mabɓe ko wurde e teddungal e ndiɗo taaridi cattude. Nangue woni gaño gadano wonande fuuñeji. Yunus Adama ko gardiɗo fedde. Min ko ba Yunus Adama mbiyetem wo min ardi e fedde fuuñeji ɗo e nder leydi Mauritanie. So en koddiri so ɗin jogui gaño mabɓe gadana ko nangue ha tengdi noon e banggue Mauritanie weeyo muɗum ina wuli. ɗum waɗi kamɓe wurɓe ɗo ena ɓe eɓe jogui caɗele no fewi. ɓalli ɗi guri ɗi ko guri koybuɗi, ɓalli ɗi ko ɓalli parwuɗi. So jomumen gañima ɗesata sellude e surtout kadi ne jahowo e nangue on foof ɓuuri ɓandu mum ɓurata farwude. ɗo nangue heɓata 40 degré kala ñalawma. Gurdam ina satta wonande gaynako gonduɗo e rafi fuuñoyagal. Min to mawnumi to en ɓurno wonde toon ko gayna e ndema alay sago so sawi a yonti nafde sa yimɓe fof ina liggo andana ummoto liggoɗa. Min puɗɗori ko aynoyde ñal, min puɗɗori ko wattude soggude nayi min jarnoya min gop, min puɗɗori ko wattude yaadude baali. Kono noon mawɓe ina keewi min abbitade ñande ɓe teski ñalawma jogori wonde ko gulɗo fof e jomum en kaɗete yaade. Rafi biyeteɗo cancer nguru ina yaaji e nder fuuñeji leydi Mauritanie. Saabi ɗum ko kiiɗo nguleki. Ina woodi keremaji ngam haɓade nangue kono pinal mum yaajani coggu mum weeɓani. Pour wawde yaade nangue he ina woodi keremaji goɗɗi to banggue keremaji ɗi kadi henna ɗi gona beɓɗi to banggue prix kono noon kam eɗi tawe nder pharmacie ngaji he. Ina woodi toon ummade e ujunnaji 5, ina woodi toon ha yetti ujunnaji 10. Ina waɗi ha 10 yehini ha 20 kono ɗin kewani dañede ɗo. Kono dañeteɗi ɗo ɗi kam ko ummade 10 tan 10 o wona ɗin ɗon so tawi jomumen dañi hutorade ɗum ina walla ɗumen eto banggue nangue to. Jomum no wawi hutorade hen goto so fof pima tan e ko feeñata e ɓandu muɗum ko e on saaha henna no wawi yaade nangue he fodde heruji 7 taw ɗum ɗon henna lorlani ɗum. Pelle daraniɗe hakke albinos ina ñaago yoɓe gollina e laamu. Gueɗel mabɓe hande diwani goto e nder kala 100 heɓoɓe golle laamu yankoje. Aminata Ndiaye ko debbo albinos. Donc min poti jogade mecce par ce que min mbayɗen comme heddiɓe mbayni ala koɓe ɓuura min kala koɓe jogui min jogui to kala to ɓe mbawi darade kadi min mbawi darade. Donc mi ñaguiren ko droit amen laamu kadi foti wallude amen normalement mecce e concours aji baɗoji min koye min poti naade poti mélangede min naati yimɓe kadi yimɓe kadi yo nanggade men comme no ɓe mbayni par ce que ala ko min fierté men. Wonande sukaɓe wonɓe e école aji teskama caɗele ɗe jogui to banggue jiiɗe hewɓe hen jangde mumen woɗɗoyta. Albinos ene jogui caɗele mawɗe toon to janguirde nde tawonno janguinowo so winde tableau ɓe keɓata yiide ɗum, so fammini kadi ɓe hen saaɓe keɓata famde nde tawonno wonko famminte la budda jeeya ɗum hono windirani hono posirteni mbawa ɗum famde. So wona ɓe waɗi sahaji ɓe daña janguinowo bawɗo yurmade
yurmo joomu fammina ɗum ɗon place to jooɗi. ina woodi lone cembinoje jiiɗe kono coggoli ɗi mbeɓani. lone ɗe kañum en yenna so tawi joomu yeehi to docteur vision ngaji mabɓe dayman o potani hono tan ɓe gona albinos en ɓeni lone mabɓe kadi ko lone tiiɗɗe kewi wonde nandani e lone hono ɗeɗo tan dañeteɗo plus 5 en plus ɗum ɗo kamɓe lone mabɓe ɓurɗe hen weerde kam heewi wonde ko ummade 50 fayi dow lone tawa ina balla ɓe e nangue ina balla ɓe kadi henna e wawde janguirde ɗum ɗon. yi ande rendo waylima no dardata fuuñeji ko fate gueɗe rendo ko wayno dewle e ko nande hen kono pinal ngal ina mankita. koye miskinagal gurden ko miskineɓe cuuri hen so dañalari yo yaaru ses wade banggue dewle mato ɓe mbiyata to ɓe ndisi amin emin jibin waaɓe amin walla to ɓe waddi hen ɗeɗo gueɗe woni hen ko ɗum miijoro ɓe mata anda waaɓe amin to ɓe ndesidi men e wawi kañum men jibina ko ɓaleɓe aɗa heewe men ko ɓaleɓe jibinata waaɓe amen ɓe ta famini jibin wiide banggue indeje e tuuruji porɗe tout ça min kam mi jogui tuuruji jogui tuuri mbeɗa yaaha hen mi yimɓe mo jaaɓe fof ala hen gon albinos fof ko ɓaleɓe kono mbeɗa yaaha hen mumen donc kamɓe mbaɗanta koye men ɓe mbawa nadde nder yimɓe kañumen mbawa suusde ɓe a famini jibin wiide kono tawi aɗa jooɗo galle tampin hoore ma ko noon tan wayata donc a yahata yimɓe ɓe cuusma naata e men ina teska e duunde Afrique kewende albinos guurata duuɓi kewɗi e fabade e welsidare e rafiji gardoji e nangue ko wayno cancer nguru. Hammat Diallo, Nouakchott, RFI. kettoɗen jiyande mon e oɗo aljuma e taskaram on tottama konngol moɗe di ko leydi Mali min ni yiyande am e ɗum heɓa nafa heɓam sanne fa wala ɗo yetti ko noon ko ɓuri hasimɓinade sanne ko eɗe hasimɓina sanne e mundu ɗum woni France fati ɓe jingena hoore laamiɗo tan hono laamiɗo tan ɓe jingenta fayso taw ɓiɓɓe leydi ndi yiɗa ɗum ɓe sala ɗum ɓe jingana mo jama ɓiɓɓe leydi yiɗi mo ɓiɓɓe leydi jama o suuɓi ɓe jokka ɗum fade ɓe jokka ɗum woni hono lundiyanke tan tawan jomum ana jiiɓa sariyaji leydi ana laamo ɗo doole honno yeru honno caadi en kañe e Cameroun en kañe e Congo en e honno lagine ɗum worduno ko noon joni ka ɗum ka ittama ɓe tinno ɓe golla golliɗal laaɓal hakkunde leyɗele ɓe tinno ɗum ɓe walla leyɗele meɗen yalla sariya ana focco sariya huɗum foccoɗe enen leyɗele meɗen ga neɗɗo joom doole fuu sarataki eyyi min yiyan tan Mamma Sow goɗɗo tan ko haaɓe boylayno tan saabu sa ƴeewi joni e France ina waɗi leyɗe kewɗe hakkude men koko fuɗɗi herƴude joni noon ɗum no fof il faut kanko no ƴeewa hol feere nde waɗata pour ha wawa heɓde wayno sukaɓe ɗeɗo hakkillaji mumen ko wayno société civile aɗa ɓen saa fois nan ina kaas ina mbawi darde France e ga e hakkillaji ko moƴƴani hen dal joni noon kam il faut kamɓe tan ɗum ɗin goytali ɓe ƴeewa fundude pour ɓe keeɓa hakkillaji mabɓe kono yiyanda ɗum wona ɗum tagata Afrique yarude yeeso jiiɗam Montpellier nga wooɗi sanne par ce que noddude société civile e sukaɓe nodduɓe ko kananke France o nodduɓe o no wooɗi sanne heɓude hakkille maɓɓe ɓe wari ɓe haali ko tiiɗi ɓe kadi ndu le gollagal ndu asile men ɓe waɗi rapport e toɓɓe 13 e ko haani gollede donc golleji ɗin on fof so gollama ni tabitan mais ko ɓuuri fuu hawrude ko waɗale jiidanga e ko haani tabutudde le leyɗe men wo noddude société civile e sukaɓe sukaɓe en haali on kay wo ko tiiɗi ɓe donc e miiloɗan Emmanuel Macron du wo ƴamu mais hannen ko haajami noon haalde noon jo taƴi ɗon kan ko waɗa Montpellier on tono wawi waɗede le leyɗe men en kettima toɓɓere nde hannde machallah kadi ko weltare wonande en bo sukaɓe yanoɓe toon ɓe kadi ɓe beltana temedere e dow temedere machallah hallaji mabɓe ɗi kadi ne juɓɓi ɗi mbaɗi gartam donc nde tawno kadi fulɓe mbi dañde ko sikkano ɓuuri ɗaminade ko dañata Minati Diallo yewtere nde toɓɓere mum yo dewle ɓamɓantal ɗum woni rewɓe ɓe worɓe muɗum en maayi so miiraɗo gorko ɓanti gendun holko saabi ɗe dewle holko woni e nder majje holko saabi rewɓe ɓe ana cuɓo ɓantede e ley galle gorum holko fina tawa walla aadaji men cifi e ɗe dewle laawi heeɗi sariyaji leydi ndi ɓami e ɗe dewle dokke miijo mon e tonggode amen WhatsApp
konon ko ɓuri tengtude e kabaruji ɗi koto Burkina Faso ñawore tumaɓe wargo Thomas Sankara hoorejo kiɗɗo Burkina e yaadiɓe mum e dow sammere laamu hitande 1997 riwtama ha altine nogas e joyi lewru ndu gonɗen nde ñawore ko hande udditno to suudu ñawirdu kono koɓe to Wagadugu en kettima nultodiraɗo men Boubacar Boli tedduɓe gayniren e taskaram lawol gandal e nedi jareten hen ko Oumou Ba ɗo e nden yo jaam e kisal wone moɗon.